Pulaar normal. Mbeɗa haala Pulaar mo waawaa haalde. Mbeɗa waawi Pulaar de. Aɗa waawi Pulaar, mbeɗa anndi aɗa waawi Pulaar de. Jibinaami ko Farayse. Kono mbeɗa anndi to ngummiimi. Mbeɗa anndi ko heewi e affaire Fuutankooɓe. Jibinaami ko Farayse, kono jeyaami ko Horkadiéré. Horkadiéré. Neenam jeyaa ko Waali. Aɗa anndi, nde njahnoomi fedde Pulaar, mbeɗa famɗi. Jannginannooɗo mi wii Fuuta. Tuubaak wiya Fuuti, sabu yimɓe ma o fuunti. Kono tuuba haako ina wooce, de ka fuunti ina bacce. So toɓo iwraani dow, yo toɓo iwru les. Aduna bonaani boy. So doole ndonki, yo doole keɓo. Mbima mbeɗa waawi Pulaar ma. Est-ce que ya rabbana? An de kadi aɗa waawi Pulaar de. Mbeɗa waawi Pulaar. Ɗemngal am laaɓaani. Kono mbeɗa anndi Pulaar, mbeɗa nana Pulaar. Won e yimɓe ɗo jibinaaɓe ɗo, mbaawa haalde français, mbaawa haalde Pulaar. Ɗum ko jinnaaɓe ɓe mbaɗi. Ɗum jinnaaɓe ɓe mbaɗi. Parce que sa jibini sukaaɓe Farayse, aɗa foti haalnude ɓe Pulaar. Ɓe ngannda holto ɓe ngummi. Sa haalnaani ɓe, aan a nanta Farayse, Farayse ma laaɓaani, mbiya aɗa haalde sukaaɓe ma Farayse. So ɓe njehii lekkol ma, ɓe njanngu Farayse. Kono aan galle, haal Pulaar. Jinnaaɓe, sukaaɓe ma ngannda kam to ɓe ngummi. Wonaa ɓe cikka tan ko ɓe Faraysenaaɓe, ɓe ngannda holto ɓe jeyaa. Neɗɗo yo